bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe windere en darti e welede jomiraɗo ngam addude yimre e deftere Ndikiri Jammaro nde gendiyanke meɗen Yarodoro Diallo mollo gila e duuɓi jawtuɗi. Eɗen ñaago yo Allah mumiji e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe. taw ene tambi sawto musidɗo moɗon Amadou Alhaji Ly mo ndulumaji Funeɓe. ngam teskade hande o eɗen e dawrugol to banggue politique ko ɗum addani en hande suɓade ndeɗo yimre e nder Ndikiri Jammaro hono yimre politique. mbiɗen ko politique maɓɓe ko ngesa ba Allah hulaga cehilagal ala e ndam renaka koɓe renduɓe ɓe jonetake ɓe sunogagu jaali yiɗoɓe cuuɗa añoɓe punta waroɓe cuuɗo gullo jajanayse woyoɓe ɗo jalni jaloɓe ɗo woyni ɓe ganda yurmade worniɓe koltu jejjitineɗɗagu haaloɓe moosa ndumto mbaɗa moojere fiyoɓe goya toñoɓe gullito wurɓe e ƴiƴam eltaniɓe rewɓe jala bone poppi conɗoji barode dabnuɓe kaɗandi gonɗini jamfa tafoɓe maade cetto ko jiyani nanani haaloɓe ko mbaɗata waɗoɓe ko kalata haaloɓe gooɗa foɗoɓe bakko lundoɗo hanani duumiɓe penale wurɓe doole janane suuɗoɓe gonga yeynoɓe penale diiniɓe laamu siɓotoɓe wasɓe hoyɓe beeli honiɓe windere waroɓe yiɗɓe sehlintoɓe añɓe haɗoɓe joom hakke dokkamo handani tawaɓe e yange jeeɗa e saɗat tagoɓe jiddu sernoɓe penale nodditoɓe kisal wuyɓe ñawore nurduɓe mereɓe ɓe mere halki ɓe wiɓe haala mettuɓe balle foɗoɓe temedere ciina gotel sehiliɓe fof wona sehilay goto nden to ɗe ɓe julotoɓe haala somotoɓe peeje andata koɓe jiɗi ɓe goppatama e ko jiɗɗa a nanata ko mettuma a heɓata ko nafatma so a yenniɓe ɓe jala so a haali gonga ɓe mettina ɗaminiɗo ko sehil ɗamtidiɗo ko gaño ɗum ko bonni boddi jamfa politique ɓe lelni laaɓi ɓe ndewi e lappi bedde fof e jaɓɓal neɗɗo fof e yeeso so ɓe jiidiri ɓe urnodira so ɓe gondi ɓe ɗurnodira so ɓe certi ɓe jungino so ɓe cohli ɓe cujja so ɓe coyi ɓe cannolina ɓe jikkuji dowimatoɓe ne gutta so ɓe poɗodiri pooɗo ko gorko poolaɗo ko puyɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo yewno to banggue yimre nde yowi ha sahaji goɗɗi so Allah newni